retoɓe boowal ganni rendu pinal e neesu windande men ɓennude faade gurdam almami Abdoulhamad Lamine Mata Ali Hamme julɗo kan woni almami Abdoul Qadir kan en podina artude hunde e golle makko hayso tawi en mbawda te en puɗɗino en puɗɗinoma artude golle makko haalde darde nde o dari e jokkude jargol l'islam e heɓade kala ko faati e bad bonagal e nder tumbere nden ɗon nde o jiiɓi guila safalɓe noon ha e liƴƴi goɗɗi hani e kala mo ɗoftaki lawol sharɗi almami Abdoul Qadir Kane e nder darde mum duuɓi 30 ɗe laami adi fof ko etade tawa yurnitade constitution mboɓe darnuno ɗin sarɗiji ɗi kamɓe fof ɓe darniri kuuli ngam habde laamu dontowo ngam habde laamu pawatongo e leñol walla e endam ngam hadde laamu pawatongo e hinde ngam habde laamu ngalɗowo e dow miskineɓe ngam hadde laamu pilli pillinowo e galle goto ngam hadde lamɓe hutortoɓe siɓotoɓe ƴiƴiɓeji miskineɓe ngam hadde Abdoul Qadir Kane eɗen woni almami gadano gadiɗo siinude ɗum e hormade ɗum kono kadi to banggue golle makko en kaalino ko fati e réforme fonciére woni waylo waylo to banggue peccitugol leydi e taƴugol mum ngam tottude ɓen ɗon ɓe ngala leydi e dow nanodiral e pamodiral kono kadi ngam wallidde ɓen ɗon joguiɓe leyɗele no jenciniri leyɗele ɓen ɗum ni kadi jeynome e darde Abdoul Qadir Kane ina jeeya kadi e darde Abdoul Qadir Kane walla hayso wona Abdoul Qadir Kane wona kam e yonta makko woni darnugol ko wiyete juudeji won wiɓe noon kadi e won nokkuji ko bayla perejo darni ɗum woni nokkuji ɗo safalɓe tacciranno ina ngara wujjude yimɓe ina nawa nokkuji kewɗi o ƴetti sagataɓe makko o darni ɗumen ɗon hayso tawi won hollirɓe ɗum ɗon adi garangal almami Abdoul Qadir Kane ɗen ɗon guri woni palotoɗe kono kadi goni janggo e jaam jertinoje so tawi jii ko famani ina naata gendi makko on ɗon almami Abdoul Qadir Kane ina jeeya e nder golle makko kadi jumaaji ɗi o diidi hollirama wonde almami Abdoul Qadir Kane diidi hagge jumaaji 30 e nder Fuuta e saaha dabɓo won hollirɓe diidgol ngo walla mahgol ngol waɗi koye saaha goto won hollirɓe ala ɗum waɗi koye pecce pecce e kala ko wawi hen wonde jumaaji gadiɗi diidede nde almami Abdoul Qadir Kane dari ko ɗiɗo jumaaji jubbande e tarik Fuututoro limtani en goo ko juma Horko Ƴere joƴƴina ɗon ko biteɗo Elimane Lawa ɗiɗi ko juma Hammadi Hunare nde uddita joƴƴina ɗon ko ceerno Dembe tati ko mbo Seeno Palel joƴƴina ɗon ko Abdoul Karim Diawane ma woɗɗo jaaɗa e tarik kadi wiya ko juma Seeno Palel adi saabu Abdoul Karim Diawane e himmi mum e pellital mum adi mo jofnude golle ɗe nayaɓo o kombo Kanel ko ceerno Celol joƴƴina ɗon juma joyaɓo diidaɗe e Fuuta e yonta almamaɓe kombo Ogo ko ceerno Funeɓe joƴƴina ɗon jeego ɓiijo kombo Boyinnaji ko Alpha Samba Lilo joɗiƴina ɗon jeeɗi ɓiijo komo Nabaji Siwol ko ceerno Amadou Falel joɗiƴina ɗon juma battuɗe 6 diidaɗe nder Fuuta kombo Wuduru ko ceerno Ndiayɓe joƴƴina ɗon woɗɗo garaten noon kalaten ko tiitoɗe wonɗo garaten kaalen indi jomumen juma Jeeneɓijo komo Guijilon ko ceerno Tillere joɗino ɗon juma battuɗe 10 komo Ndulomaji Funeɓe joɗino ɗon ko ceerno Funeɓe Dumgo Wuro ceerno woni juma 11 ɓiijo ceerno Dembe joɗino ɗon 12 ɓiijo komo Ɓoki Diawe ko Elimane Nega joɗino ɗon juma 13 komo Koɓɓillo ceerno Abdoul Nega joɗino ɗon juma battuɗe 14 komo Ciloñ ceerno Molle Jeeri joɗino ɗon 15 komo juma Kay Hayde ko ceerno Molle Waalo joɗino toon juma 16 komo Agnam Siwol ko ceerno Siwol joɗino ɗon
battuɗo 17 kombo hoore fonde ko Alpha Amara Sidi Yero Bousso joɗino ɗon 17 komo Jafan Beeli Cindi joɗino ɗon ko Elimane Hammadi Boukari 19 kombo Diaba ko Tafsir Ɓoggel joɗino ɗon juma battuɗo nogas ko Mbolo Birane wonno ɗon imami ko Birane Ali nogas e goo ko Juma Galoyo ko Elimane Galoyo filano ɗon Almaami mo pete o woni nogas e ɗiɗi ɓiijo Elimane Samba Aw fiila ɗon mo gollere woni Juma nogas e tataɓo ceerno Busoɓe joƴƴina ɗon Juma Hayre Law watti nogas e nayyi on ɗon ko ceerno Baroɓe ardino ɗum nogas e joyi kombo Boode ko ceerno Hasso Juma Doɗel watti nogas e jeegom ko Elimane Jama Juma Guédé watti nogas e jeetati wiyama ko El Fekki joɗino ɗon Juma Ñanga watti nogas e jeenayyi ko Elimane Ñanga joɗino ɗon Juma Jalmacc walla mbiyen Dimat ko Elimane Dimat joɗino ɗon watti capantati goo ko Juma Fanayi ko Elimane Fanayi joɗino ɗon capantati ɗiɗi kombo Bokkol ko ceerno Bokkol joɗino ɗon capantati tati kombo Dagana ko ceerno Dagana joɗino ɗon e ko jubbande e tarik Fuutatoro holliri en ɗum ɗo woni jumaaji 33 ɗi Almaami Abdoul Qadir Kane e wondiɓe mum ngadi mahde e nder Fuuta may kadi e nder juɓɓudi sabu wiyama wonde ko caggal jonde nde ɓe mbanno to appe sakoɓe ngam toɗɗade guri biite baɗeteɗe jumaaji ko nden nanodiral ngal ari yoɗum laato wiyama ni wonde joguino procès verbal o woni cimtol ngol ko Abdoul Karim Diawando ko kañum kadi moftuno kala ko fati ɗin ɗon cipti kono noon kadi eko jubbande haaliju ha joni jumaaji ɗi fof mahdaka e gulawol gotol deftere nde ina toɗɗi wonde adi mahede ko jumaaji jeeɗiɗi gadi toɗɗede yo mahe ina jeeya hen mbo Horkoƴere Seeno Palel mbo Oogo mbo Koɓɓillo mbo Hoore Fonde mbo Mbolo Birane e mbo Fanayi ɗiɗo jumaaji kadi hollirama wonde jumaaji gadi diidede e yonta almameɓe nder Fuutatoro juma hen foof kadi diida ko aljuma kadi adi uddide ɗum to banggue julnugol ko Abdoul Karim Diawando mo Seeno Palel bu caggal nde ɗin uddita jumaaji jeeɗiɗi goɗɗi kadi toɗɗa gam mahede juma mo Kanel mo Nabbaji Siwol mo Dungo Wuro Ceerno mo Diaba mo Pete mo Boode e mo Hayre Law ɗiɗo kadi nde jawti ko nden jumaaji keddiɗi ɗi jokki e mahede ɗum ɗo kadi jeyama e hunde e golle ɗe Abdoul Qadir Kane golli e saha mum e yonto mum taw kadi hewɓe cettinimom ina mbiruno ɗen kadi e nder golle makko kanko Almaami Abdoul Qadir Kane Almaami Gadani Fuutatoro ko kanko woni pawɗo koyngal makko e ko Qur'ana e sharia kaali on Qur'ana e sharia kadi ko kañum tan feeñci e nder constitution mbo ɓe lelnuno en no laamu maɓɓe fotata sifrade kuule ɗe ko kanko tan fawi hen tigi rigui kuulal Gadana ngal wi Fuuta ko gooto feccatako wi ko maayo ngo wona keerol sabu ko ɓesgu gootu ngu wuuri e bangeji ɗiɗi ɗi foof keerol ngol fuɗɗi ko Dagana ha Njorol Hayre Ngal ha Ferlo ɗum woni toɓɓere adana toɓɓere ɗimmere constitution o holliri wonde ko potal e yeesa ñaworde e kala ko neɗɗo o wawi wonde toɓɓere tataɓere holliri wonde ko dendagal province uji gonɗi hen woni Tooro woni Laaw woni Damga woni Bosoya woni Ngenaar woni Yirlaaɓe Hebbiyaɓe woni Halayɓe dendagal province uji gonɗi hen kañum e gure ɗe ina ballita qaadi so tawi ñawore yonti e ɓurde wawde famde ñawore nde tugnade e sarɗiji l'islam toɓɓere nayiɓere constitution wi ko dendagal fitinaji walla luuri garoji hakkude rendoji hoddiɓe ñawata ɗum ko almami yaltina ñawore lelno diidol potgol rewede gam safrude caɗele ɗen ɗon ha abada kuulal joyɓiwal constitution wi ko kala neɗɗo ina jogii hakke
wawde wullitoyaade so tawi ñawoore nde almami ñaawi e mum nde yonani ɗum ina wawi wullitoyaade yo ñawte toɓɓere jeego ɓiiri nde wi ko impôt woni kubbal e kala ko heɓa e amande woni laaɗi taccooje walla ko way noon dendagal ɗiɗo ngaluji fof hutorte koye nder gueɗe ɗe yimɓe fof ndendi hutortake tan e intérêt neɗɗo goto kulal jeeɗo ɓiwal wi ko almami o ko kañum heedani rendo ngo kala ko faati e kisal e nden ko caggal Allah kono kadi ina wawi wallikinade yimɓe wawɓe hettande ɗum hen kulal jeeti ɓiwal wi ko alyatimeɓe e wayeɓe sukaɓe kañumen nayeɓe poti ko renede e hormede e teddinede kulal jeeno ɓiwal wi ko titonde satigue nde hankkadi natti e Fuuta titonde hesere wonande kala piilade e Fuuta wiyete ko almami kulal sappo ɓiwal wi ko almami o foti suɓade ɗum ko jagorɗe noon woni ko wiyete le collège des grands électeurs ɗum hande dowlaji dentuɗe Amérique ina kutoro ɗum hayso tawi ga hutoraka ga e nokkuji men hande ɓen ɗon kadi cuɓate kay nder province uji goɗɗonoɗe e on ɗon saaha kono noon soɓe mbaɗi batu mabɓe kamɓe jagorde ko batu Fuuta woni congrès Fuuta muɓodiral huɓtidingal ko kañum men tabitinto on ɗon moɓe cuɓi yo won almami ko fate fannu no neɗɗo o suɓirte ni gam wawde wonde almami ina wayno ko batu kuɓtidingo ngu ko kañum suɓoto ɗum tugnade noon e recommandation ngaji woni bagginaɗi de Cheikh Souleymane Baal woppunoɗo ɗum ɗo ina hollira en wonde ɓeɗo ko yimɓe ɓe ganduɗaɓe ko joguiɓe hakkilantagal e miijoji luggi hande daɗɗi rendoji men ɗi rendoji men poti wawde ruttanade ɗum gam wawde ñambude ɗum en ɓe yiteɓe les grands électeurs tawetake won nokkuji hande kewɗi kono dowlaji dentuɗe Amérique ina waɗi ko wiyete les grands électeurs ina limte hen Ali Mamoudou Ly mo Ciloñ ina limte hen Ali Sidi walla Ali Sidi Siley Samba Demba Hamme Malik Jebel on ko mbolo Ali Sidi ina limte hen Elima Rindiaw ina limte hen Ndoni Samba Nayel jeeyaɗo baalaji ina limte hen Amara Bella Racine on ɗon kutano Mama Siley Amara Bella Racine jeeya ko pete les grands électeurs kadi fanno e yiyande luggiɗɗe wawde wallude rendo ngo to banggue juɓɓude mum hay so tawi no yiɗirano ni e adan ɗo sakket ɗo natti waade noon te hewɓe e suɓanoɓe e on ɗon fannu kadi ina jeeya e ruttiɓe jamfi almami Abdoul Kadir Kane ha nde hawrata e ladial walla ha nde warate yanti hen kadi ɓe jogui jaɓɓal e gaddine e jiyanɗe e fannu juɓɓude rendo rokkude gueɗal gonnogal e kala dokku taw ngal ɗon gueɗal ina ɗofto kuuli kese garɗe ɗe e sarɗiji kesi garɗe ɗi jogade kadi ko renda foof rendi beele so tawi caɗele ɗe yimɓe foof ndendi mbaɗi ina wawa ittiyede e ngaalu rendo wawa safrude joote rendo gon ɗon hande wodani e nder rendoji men so wona e nder laamuji mum hollirde tan wonde almami Abdoul Kadir Kane ko kanko woni almami ciinuɗo gueɗe ɗe no yiɗirano ni ene wiyanono ni mataw ni ko saabu ciinugol ngol e yidde ɗoftade dennagal kuuɗe ɗe woni sababu laamu makko hiise ɓen hen ha natti ɗum wawde hattande jiifiɓe ɗo tan ko riwde almami Abdoul Kadir Kane walla riddude ɗum walla follude ɗum walla ni yaade ha wara ɗum hono no ɓe mbaɗiri ni e hitande 1986 walla 7 ina hawri e 4 lewru avril